kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama jurama ko dañde tigui weltare hucciɗe moon nde min goyi wadde e kala saaha malande on jewnino min no fewi kono ko min ɓuuri wiide moon on jarama kadi appel aji ɗi e téléphone ɗi ko ganduɗa ko kadi woni message uji e kala saaha fandi ay ɗo gonɗa malan ɗo malan e jambo alhamdulillah machallah mi arti kadi gam wonde ko ganduɗa ko woni service mon waɗande mon kadi ko jiɗɗon ko e kala saha woni ACTU people woni caméra ko Alsan Seydi Sow to montoy woni toon ko Ali Fall en jeeya hande kamin jogui addande mon e people aji ɗi woni artiste keɓtinoɗo nder leydi Sénégal no fewi jooɗiɗo hande to caggal leydi hono Demba Ndiaye Dilla konko tigi yiya noon e vidéo ji o saaha omo waɗe toon gueɗe ɗe pewani min gartu hen tawno en kewi jokkodirde e makko Dugu Dembe artiste rappeur kañum tigi noon rutti teddungal hono noon frère makko Baba Kana caggal ko rutti e joomi ko mamin gartan mon hen ɗum noon omo ganduɗa woni Kalidou Koulibaly international Sénégal najo yeehi to wuuro mabɓe hono ganda noon waɗi toon ko ganduɗa ko no hewɓe jonni ɗum no fewi mamin garta hen e people aji goɗɗi joni wonata e tigi Alsan Sow golle ma jooɗi peewi ɗum noon Demba Ndiaye Dilla yiya tigi e vidéo ji wonande ɓe ganda Demba Ndiaye Dilla noon ko artiste no fewi keɓtinode nder leydi Sénégal sababude jibdi makko baɗɗi fayida hande o jooɗi koto France konko Demba Ndiaye Dilla jeeya e vidéo tigi worɓe ne jingamo no piyamo ko ganduɗa ko noon woni musi no fewi ha noon ko ganduɗa ko woni haaluji ɗi ganduɗa pewani saabi no tigi noon hewɓe noon kolliti ñeññere mumen on vidéo en kibino ni jokkodirde e Demba Ndiaye Dilla konko tigi noon omo hollira noon ko janore ko ganduɗa ko gam wadde presté ko ganduɗa ko woni grangal modo leydi ndi to France ko ganduɗa to woni to résidence ambassadeur mo Sénégal nde o yeehi toon tigi noon e sanga nde o artata nde e grangal on mawdo leydi leydi Sénégal son excellence monsieur Macky Sall nde o artata nde noon o yi noon yimɓe hewɓe taarimo ɓe ne pilmo wadɓe ɓe ne kaala ɓe ne ƴettono haala haaluji ɗi ganduɗa fewani fewde makko konko noon o famano e wi ko saaha goto noon woodi garde makko haali ha yiide tuttude dow makko nen tigui fiimo to wiyetomo de riposte ɗo goɗɗo ari caggal makko foodi sac makko kadi fiimo ɗon tan o yimɓe hewɓe gaari noon woni fiide makko no wi sa yi o notti wade wadde maîtrisé hoore makko ko ganduɗa ko woni workaɓe juppi produit maɓe juppi e guite makko ɗum tigui haadi mo yiide saabi no ƴetti ko ganduɗa ko woni tekkere walla ko ganduɗa ko woni serviette mo ƴagguno waɗa ɗum e yeeso makko e sanga goto noon o jooɗi tigui gam noon noon o famani hay saaha goto holko saabi ɗum e wiide makko noon ɗum noon jaakimo no fewi kono yettere Allah no fewi kono e wiide makko ne yi on vidéo way kono ɓe jinno tan ko wadde mo humilier ne tawno ko vidéo ji mbaɗi ɓe cakti ɗum partout konko Demba noon emin keewi jokkodirde makko holliti tigui noon wonne o waɗi plainte fewde e ɓen wadɓe ɗum ɓe saabu noon hollita tigui noon ko ɓen ɓe ganduɗa noon tumete hen ko Pastef naɓe tigui mbaɗi ɗum saabu noon e haaluji maɓe kala saaha noon koɓe anti ko ganduɗa ko woni
ɓe jaɓani kala saha troisiéme mandat e nder leydi Sénégal e on fan noon konko dembo mo holtimen tigi noon ministre des affaires étrangères wona Aissata Tall Sall noddimo hollitimo tigi ɓe ƴeewonmo ko ganduɗa ko woni avocat gam on alhaali konko noon dembo omo rutta teddungal kala pullo e wiidemo ko o joguinomo teddeki tigi yaltude e galle makko ne tawno noon ko walino ko no feewi kono yettere Allah kono noon wiidemo ko noon hande so tawi o dañi fierté suutude hoore makko tan ko fulɓe mbaɗi ɗum ne tawno courage ɗe partout ɓe noddimo kadi ɓe mbaɗimo encouragé e wiidemo ko noon ko yettere Allah o gañaki no feewi ko jungo ngo tan ɗesi tampindemo kono alhamdulillah tigi dugudemɓe waɗi ɗo ko mawni soko noon innirde o mo ganduɗa noon woni artiste rappeur hono Baba Kanawal mbiye Abdou Lay Camara noon ko artiste rappeur keptinoɗo e nder leydi Sénégal no feewi surnom makko ko Baba Kana sababu noon ko ganduɗa ko woni rap e kala saha kadi e ko ganduɗa ko woni noon darnade leñol e kala saha woytale wonde woytade ko ganduɗa ko woni caɗele ɗe yimɓe gondi konko tigui noon ruttino e joomi ko e sanga manifestation ngaji ɗi e won alhaali ni le 20 oɗo ɓennuɗo mois de juin ɓe ganduɗa woni famille makko e ko ganduɗa ko woni mouvement hip hop nder leydi Sénégal nentino wadde ko ganduɗa ko woni conférence de presse gam noon namdade justice e on alhaali omo ganduɗa noon woni dugudemɓe noon inniri Baba Kane ɓiɗɗo inde nde wonno ko samedi oɗo ɓennuɗo caggal nde min jokkodiri e makko konko dugudemɓe omo hollita tigui noon Baba Kane ko frère ko sehil makko kono kadi ko neɗɗo mo ganduɗa yimɓe fof no gandi omo darni no feewi leñol ngol hayso tawi wona ni konko ɓe gollidima ko heewi Baba Kane ko sehil makko no feewi saabi tigui noon no joom suudu o hepti guilay hôpital o tettiri inde tigui wonde ko Baba Kane o inniri ɗum enen duwono noon bebbe oɗon yo juut balɗe ha joni people aji men ko photo ji e vidéo ji baddi circulé o saha e réseau ji kala ina yeehi hen Kouthia won hen kongi ɗi ganduɗa noon won hen ɓe jonnani ɗum saabu noon Kouthia ko vidéo audio ji baddi fuiti ɗi wonde omo haala tigui noon hakkude Amina Poté e Viviane wiide tigui noon kaɓe noon lesbienne uji aɓe jokkodire jafrine konngol ngol way kono ko rewɓe gorko e debbo resdirɓe e on fannu noon saabi noon Amina Poté noon haaluji ɗi joɗani makko o waɗi conférence de presse noon mo holti tigui Kouthia wawa bonnudemo e on haali on Amina Poté noon wi Kouthia tigui noon so tawi na bonna wonmo foti bonnude kono wona konko saabu noon konko to tawto Kouthia ɗo ne heewi te watta ko feewi e wiide noon Ndiaye TFM so tawi ruttime e joomi ko jungo Kouthia na hen ɗinon kongi noon woni kongi ɗe ganduɗa hewɓe noon jonna ɗum banggue ɗiɗi ɗi foof goto e membre Ndiaye ni yalti waɗi vidéo no holti tigui noon yooɓe jaltin Ndiaye e ɗiɗon haalude nde tawno yeehi jiɗi tan koto woni ɗo ko jaam on alhaali noon Kouthia noon no hollita tigui noon ɗiɗon konguine o haalta ɗum nde ko joom suudu makko tigui mo woni ɗo kono o saaha ɓe certi nde ɓe certi nde tigui noon o yiiɗi bonnudemo saabi o yaltini sirlu gonnoɗo e hakkude mabɓe gasniten people men koko ganduɗa ko woni Kalidou Koulibaly international Sénégal naƴƴo o waɗi golle payduɗe to ganduɗa to woni to village makko Tal hono noon ganno konko noon Kalidou Koulibaly o yeehi toon gam noon wadde to ganduɗa ko pose première pierre poste de santé gonɗo toon o gam noon maadi ɗum konko Kalidou Koulibaly mo holti tigui noon o dañi weltare no feewi arde to ganduɗa to woni to wuuro makko ganno to ganduɗa to woni ko toon tigui noon jinnaɓe makko goni famille makko e foof ɗum noon to ganduɗa to woni d'origine makko tigui o holliri e wiide makko koye frère aji makko ɗi foof ɗum ko rêve mabɓe wonno ko ɓooyi te kadi o darima kadi gam wallude gandu eko taari gandu foof konko e association makko konko noon Kalidou Koulibaly omo hollita tigui noon oɗo poste de santé eɓe jogui yakar ɗo e hitande ma foof par so wiɗi jomiraɗo saabi tigui noon gandanaɓe kala beltima e on ko ganduɗa ko woni garagal Kalidou Koulibaly e nder ganno koɗo kadi tettogal bangal fayda waɗama toon fewde makko yiyama ni e délégation Dip Doundou Guiss rapport yiyama toon ko ganduɗa ko woni
yimɓe mawɓe hay ko ganduɗa ko woni chef de village nokku hay ko ganduɗa ko woni noon imam gando tigui yiyama toon e woɗɓe ɗum noon enen duwonomo noon yo Allah hokkuma kadi wadde ko ganduɗa ko woni ko yiiɗi ko e to ganduɗa to woni to gando ko ɗum wonno kamin gaddanno mon e people aji hannde min tottamo rendez-vous ko ɓoyata so wiiɗi jomiraɗo e ko ganduɗa ko woni numéro ji goɗɗi on jarama e kettugol kala ko ngake haala ka en ñaguimo yafuya. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.